jam gena wali fini wete men nyande dewa 12 yarkoma ujundi de nogasi joyi ina hawre 19 dew mawludu ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergol kawis aduna goɗɗo neɗɗo goɗɗo ɗo worɓe tufi cecci ɗo worɓe moori leppi ɗo worɓe pinato lisɓito elle rewɓe ɗo worɓe jiɗi leldade e worɓe jiɗi resede elle rewɓe ala ko weli ɗumen so wona jimandi worɓe aduna goɗɗo neɗɗo goɗɗo ɗo rewɓe jiɗi leldade e rewɓe kuɗori karminani wonde e jimandi worɓe ɗo rewɓe ɓornoto no worɓe itta endi tafa jogoram jogo rewɓe punna bahe e gemeneji nanda e worɓe ɗo worɓe paydete e rewɓe sagataɓe paydete e semeɗɓe rewɓe ɓornoto no worɓe ɗo jiyata worɓe nanduma e rewɓe jiyata rewɓe nanduma e worɓe kalda e maɓɓe a anda so ɓe worɓe ceerta e maɓɓe a anda so ɓe rewɓe aduna goɗɗo neɗɗo goɗɗo kuɗol Cheikh Oumar Ba Abdoul Umma mo ɓogge yo yurmede gene woni makko kanko e dendagal mayɓe e dande ba Saydou Alsama Mulli Fulɓe Dudal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallane nder hen